assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. E bandiraɓe sehilaɓe jangiyankoɓe en garti e windande men hande noon eɗen janga e mawɗo e tokoso e durtaɗo. ɗum ɗo woni fa mawɗo fa tokoso. ɗum ɗo woni ga mawɗo. ɗum ɗo woni ga tokoso. ɗum ɗo woni ha mawɗo. ɗum ɗo woni ha tokoso. so waɗi ni ko i mawɗo, so wayi ni ko i tokoso, so wayi ni ko i poɗɗo. windere men ɗimmire nani wadde ko e fa fa ga ga h i fa fa ga ga h i fa fa ga ga h i ɗum ɗo woni mawɗe ɗe. tokoso nani ari ardi. ɗum ɗo ko porgal. ɗum ko porgal wadde ko o woni e mawɗo e tokoso e durtaɗo woni pooɗaɗo. fa mawɗo fa tokoso ari ardi. ga mawɗo ga tokoso ari ardi. ha mawɗo ha tokoso ari ardi. i mawɗo i tokoso ari ardi. ɗo ko porgal mbiya i wadde fa fa ga ga h i windere men ɗimmire ɗo haaɗi. ƴettu kuɗol ma e karne ma mbañitoɗa janga ɗigga. a hoolaki hoorema ƴeewa camorɗoma ɗakkoɗa sara makko holluma ha jiita lawol. aɗa ñanimon holluma mon walluma. noddu en e 00221 77 906 14 81 caggirɗa jaggidma inchallahu taala. ko musidɗo mon giɗo mon almuda mon nder e bowal yayali kola sénégal. alhamdulillahi bi alamina on jarama wassalam.